Min gille Saudatu kontataka. Kecce makko ne puntataka. Yidde ngele natataka. Min njiɗmi ko toɗo diine. Min gille Saudatu kontataka. Kecce makko ne puntataka. Yidde ngele natataka. Min njiɗmi ko toɗo diine. Musidɓe tedduɓe, hettiyankooɓe Ayawo Weltaare TV, Weltaare ɓiɓɓe Fulɓe, anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrik. So ndaneeri fiiltiima ɓaleeri, buuɗal yurmeende fere feeñay winndere, feeñjay ɓataake binndaaɗo njaslaari 3 siilto hitaande 2025, ɓataake men fahati koye nguurndam galleeji ɗi. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamina. En njetti joomi men tagɗo en, konnuɗen hakkunde jeeri e waalo, wi kam tan yen ndew ɗum. En njuule annabi men tedduɗo, cuɓaaɗo korsuɗo, korsuɗo e ɓerɗe men, mo njamirɗen yen njuule kala sahaa. En nduwaniima jinnaaɓe men, jeyɓe sababu woodeede men e o duniya. En njetti, en njaari khalifa men diine aada kala. Musidɓe tedduɓe, taweteeɓe jookli winndere, Senegal, Mauritanie, Mali, Gambie, Guinée, diaspora o kala. Moni pop ɗo woni, min calmini, min njuuriima, min ñaagiima du'aaw, en nduwiima, enen kala yo Allah faw en e laawol mum pooccingol. Yo Allah uddit en, sellina en, semmbina en, yaaññana men arsiqaaji men ko aldaa e bewde, ya Rahmaanu, ya Rahiim. Yo Allah subhanahu wa taala sellin en ngam barke newre annabi o sallallahu alayhi wa sallam. Yo Allah alɗin en, alɗinira en ngam barke annabi o sallallahu alayhi wa sallam. Yo Allah rokku en diwnude ɗi ɓesnguuji naatɗi e ɓerɗe men, waɗa ɓe laawol peewal, moƴƴina nehdi maɓɓe, moƴƴina gonaangal maɓɓe, enen kala waɗa en e laawol Joomiraaɗo pooccingol ko aldaa e bewde, ya Rahmaanu. Ngonɗen koye ñalɗi annabi o sallallahu alayhi wa sallam, jarɗo juulde o, jarɗo yidde o, mo njarɗa ya taaye mum o, mo ngannduɗaa sa annduno valeur mum, a annduno martaba mum, a annduno ɗo Allah nanngi mo ɗo, e ɗo Allah fayi mo ɗo, aan kala ɗo njooɗiɗaa, ma won mo ɗemngal mum duumoto e juulde o annabi tedduɗo, cuɓaaɗo, korsuɗo, jooɗɗo, laaɓtuɗo, moƴƴo, nehiiɗo, ganndo, uurɗo, baɗɗo faayiida, ɓurɗo winndere, ɓurnaaɗo kala mo wonaano sabu mum hay gooto arata e aduna. Machallah, on woni annabi o tedduɗo sallallahu alayhi wa sallam. Yo juule makko Rabbi, yo juule makko Rabbi, ɗon ɗo kenal weendogo wuttata. Ɗo kenal belkal weendogo wuttata, yo Allah juule annabi o sallallahu alayhi wa sallam. Ɗo maayo deeƴi haa weli lumbaade. Ɗo jamaanu o deeƴi haa jamma o deeƴi, yo Allah jaabono ɓe gooŋɗuɓe, gooŋɗini Allah, juulooɓe annabi sallallahu alayhi wa sallam. Barke o annabi tedduɗo Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, yo won sababu cellal ɓalli men enen kala. Kala gooto ɗo rafi mum tolni, yo Allah sellin ɗum. Kala gooto ɗo haaju mum tolni, haaju moƴƴo, yo Allah humtu haaju bawɗo nde fof. Ngam barke annabi sallallahu alayhi wa sallam, cunninɗo e men dewgal ngal ngannduɗaa ene laɓɓinana men ɓesnguuji men, askooji men, koddigal men, moƴƴere men, gonaangal men. Ngam barke o annabi sallallahu alayhi wa sallam, yo Allah ittu mette dewle haa laaɓa. Kala jogiiɗo caɗeele e mette e faaɗeende e dewgal mum, yo Allah wattu heen yaajeende, ya Rabbi. Kala donkuɗo dañde, yo Allah ko ɗum gorko moƴƴo. Gorko moƴƴo ne, yo Allah ko ɗum debbo moƴƴo. So a dañi gorko moƴƴo, a dañi aljanna. Wattu haqqille de. Wattu haqqille. So a dañi gorko moƴƴo, a dañi aljanna aduna e laakara pop. So a dañi debbo moƴƴo ne, a dañi aljanna aduna e laakara pop. Debbo so moƴƴi, feewi, woni cuuriiɗo, woni cuuroowo, tan alhamdulillah, aan gorko a hisi. Gorko ne so woni jurmotooɗo, jiɗoowo, paayodinɗo, keedanɗo joom suudu mum, deenoowo ƴiiƴam joom suudu mum, alhamdulillah, ko ɓe njibini kala Allah barkinat. Nde tawno moƴƴat, feewat, yo Allah faw en e pele annabi o sallallahu alayhi wa sallam. Woni balliɗo Allah, kanko woni balloowo ɗin. Kala alarba eɗen keewi naayaade e nguurndam galleeji ɗi. Eɗen nganndi dewgal ko sunna annabi sallallahu alayhi wa sallam sunnini e men enen juulɓe. Kala jontuɗo resde mo resaani, ene hattani, ene jogii cellal mum. Nelaaɗo sallam wi on jeyaaka e mum. So a jeyaaka e Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, firti ka waawa jeyeede e sunna makko e diine makko. Sabu so tawi a jeyaaka e annabi sallallahu alayhi wa sallam, a jeyaaka e diine annabi sallallahu alayhi wa sallam. Ɗum jeyi sababu noon, dewgal ko kam sellinta gorko, sellina debbo. Ko ɗum tagata men reentaade kadi Allah e goofi Allah. Ko ɗum tagata kala ɓiɗɗo garɗo, sa tini a sowiima, sa jibini a aybini ko jibinɗa ko kala, woni a tintini yimɓe kala, a moorima jongol, a ɓornima comci joɗɗi, bandiraɓe e sehilaɓe kala ngari, jawdi fomna hirsa ɓiɗɗo inna, yo wurnu barkina, barmeji togga, aɗa change wutte subaka e kikiɗe, ko jogade joom galle. Sa alano joom galle, a watta ɗum. Sa ala joom galle, hay fewde a fewata. Sa ala joom galle, hay fewde a fewata. Hay sa sawi ɓiɗɗo kalƴittoɗo e reedu, a fewata. Teni sa jibini a suuɗoto. Teni inde mum ko ɓurnoto. Deeƴat tan melew, dillata, daalata. Ɗum noon, ndewene peewal e laawol ngol annabi sallallahu alayhi wa sallam suɓani en. Sa askinaama, a weltiima, a yaltini haalis, a rokki, ko laaɓal. Ɗum noon, moƴƴinen, moƴƴen. Kono kadi, kala ɓiɗɗo mo jeyɗa sababu arde aduna, aha, mboɗo wiima, musidɗam, aan keɗotoɗo mi, teddin mo, toppito mo, innu mo, janngin mo, horsin mo. Sa rewi mbelema aduna, haa dañi caɗeele, walla a fergiti o debbo, ko kulɗa jinnama ko fof, ko ɓe ngoni mawɓe ko fof, walla ko ɓe ngoni annduɓe ko kala no mbawi waɗde fof, hoto lorlu o debbo kam, hoto lorlu o ɓiɗɗo. Hay soko laawol gootol njaaɗa heen. Heewɓe ne njedda, mbiya wona min. Ɓiɗɗo jibine innire bamma, jibine innire kawma, jibine innire bamma tokos, walla jibine innire miñe walla mawne. Ɓiɗɗo mawna nimsa. Kala nde aksida hemma, jarribeɗa. Debbo ƴetti reedu. Aha. No wayi fof kam, yurmo ngel cukalel dewel ngel bonnuɗa. Yurmo o mo bonnuɗa o. Kula anne janngo hoto ɓiye waɗete noon. Sabu sa waɗi noon ɓi janano, janngo so ɓiye walla banel debbo waɗama a suusa mettinde. Njaha kefta ɓi janano, punta haqqille mum, gonda e mum, ndenna ɗum, mbaɗa e mum reedu, duttoɗa mbiya wona min, jinna ma ndaro mbiya wona an, onon fof ndarɗo mbiya wona onon. Suka debbo wiya ko an caloɗa. Jinna mum lepto, haa nde jibini kala. Ɓe cippira heen, ɓe ndokka innde. Ɓe cippira heen, ɓiɗɗo ne yaha haa mawna. Aɗa ɗa, aɗa laara. Heddo ɓiɗɗo mawna, huunde yaltoya. Wona geɗe joɗɗe. Eɗen jogii ɓatakuuji mum haa mbayno leydi. Alay sago neɗɗo yo waɗ assumer responsabilité makko. Sa felliti a hulani Allah waɗi huunde, holko kersata yimɓe? Mo poɗɗa hersude a hersani ɗum. Poɗɗa hersude ko Allah hersani ɗum. Poɗɗa ko hulde Allah hulani ɗum. Poɗɗa ko anje dañde ɗum. Kono Allah ne laarma, Allah ne yiima, fof waɗi. Gasi? Ko kersata yimɓe ko, ko kulata yimɓe ko, sa hulino Allah, a hersino Allah, a yettota ko ɗo fof. Kono ɓayde a yettima ɗo kam, ittu kulol yimɓe ngol e gacce yimɓe ɓe, moƴƴina jipporde ngel ɗo cukalel. Mbaɗa ngel e jangde moƴƴere, mbele janngo o nafta. Heewi hannde sukaaɓe mawnuɓe, salaaɓe, hannde jokti galleeji ngoni heptinaaɓe. Heewi sukaaɓe hanki salanooɓe, haa hannde salanooɓe. Ɓen dowliti haa ndatti jaɓaaɓe, nduttine ñammina jaɓaaɓe, ene njarna ne cafra salinooɓe. Ndentoɗen, Allah reena en, ya Rabbi. So en kaala affaire dewle, eɗen jogii ɗo ɓatakuuji keewɗi, yimɓe suuɗooɓe. Gorko yiima, wiyana yinma, cuuɗaama woni ayibbaaji ma, walla cuuɗaama woni geɗe ma, ɗe o fonno tinde gila e adana, gila on ndesondiraani. Annene gorko, cuuɗa debbo woni geɗe, walla penana debbo, mboɗo jogii galleeji, mbo jogii magasin uji, mbo jogii otoji, min ko nanngam, debbo naata taw hay fawru a ala, hay faɗa, hay tuuba a ala. Ɓen ne worɓe ne ngoodi. Sa yiɗi men ne ñaanti tan, machallah. Mi ɓooyi haalde, mbimi banda men, nden to ɗe aduna woto funtu on. Ayi, mi meeɗi yiide hunde wotere Afrique Centrale ɗo to Gabon ɗo, en ville. Sa yeehi en ville maɓɓe to, aɗa yiya suka gorko, sukaaɓe worɓe, piya costume e cravate, mbaɗarati uurɗo, jogo kelal oto, ɓaggo e oto joɗɗo, ngona yirlude kelal ngal. So suka debbo dari leydi paayodinde jippima e oto tan, ɓe piisa ɗum, ɓe namdikino ɗum holto woni nokku tel. Min gurnomi ko Europe, mi ɓooyi toon, mi arti e to joom ne yiila kelal ngal, mbiɗen tuume kañum jeeyi oto o. Rewa ɗon haa naata e gurdam on debbo, bonnoya gurdam mum, nde debbo anndori hay faɗo waala, tawata hankadi no bonni gurdam debbo o. Ferkoɓe ne keewi. Ɓurɗo wawde ñaantade pop, ɓurɗo wawde ñaantade fof mbimami, o woni ɗoftowo, o woni mo ala haydara, o woni gurɗo e dow yimɓe. Mo Allah lubri o, mo fiitotako o, mo haalata o, mo hollirta o, o ko ɓuri heewde, kañum jogi, kañum jogi heddi ko. Ɗum noon, hunde kala neɗɗo yo fawi laawol. Sa ari aɗa ƴama debbo, hollu ɗum hoore ma tan. Komi maccuɗo Allah, komi jiyaɗo Allah, mbiyetemi ko kaari, jeyami ko nokku tel, Hay so tawi ko Europe ngonmi, mi ala haydara, walla ni haydara, walla ko yidde tan. So debbo naati hen, so ari, kala ko tawi toon, ko ɗum woni ko kalanɗa ɗum. Walla ngara ƴamde debbo, aɗa ƴamra mo joom suudu ma jeewo, walla aɗa ƴamra mo joom suudu ma lembel o. Holko woni ƴamrude joom suudu mum jeewo walla lembel? Min o, mi meeɗa yidde mo, komi dokkaɗo mo tan. Rokkimi ko nenam, walla rokkimi ko babam, mi yiɗa salade, mboɗo ɗoftiɓe, mi jaɓi, joni mi mawni, mi yii ko jinmi, mi ƴeewoyi ko jinmi, jinmi ko debbo moƴƴo, jontaɗo, ñantotoɗo, uurɗo, mbete oya wayani noon. So wayani noon, jangguin mo waya noon. Ɓayde an ko jiɗɗa ko, a haali ko jiɗɗa ko, aɗa andi ko ɗum jiɗɗa. Aɗa jogui ko coɗɗa, soda mo ɗin comci, sodan mo on lati, soda mo ɗen paɗe, soda mo ngon leeso, sodan mo on intime, hollumo no waɗirte, hollumo no yarate, ɓayde mbiɗa ko a anda. Teni kawis ɓurɗo hen, mi yiɗamo, komi dokkaɗomo, teni ñande kala aɗa jibidina e makko. Mi yiɗamo, komi dokkaɗomo tan, ko enɗam famille, komi dokkaɗo, teni ñande kala mboɗo jibidina e makko. Hitande kala min inna ɓiɗɗo. Mi yiɗa ko defa ko, kono ko min ɓirtata barme. Ɗum ne nanni. Ala nannaki. Rento ƴamirde debbo sabu joom suudu ma. Ƴamira debbo goɗɗo ngam joom suudu ma. Kanko o yo dokkamo doole gila o arani. Kala no jiiɗa debbo are galle arde doole, ko gorko ƴamɗo o rokkimo doole. Walla debbo nelaɗo, walla worɓe nelaɓe yo ƴamoyɓe. Ɓe penar toon penale ɓutte. O gorko baɗɗo fayida, ko debbo tan woni ko ala. Wala debbo, debbo wona debbo. Sa ari salminta, wertata, fittata, ñantotako. So defi welani, ɓe bonna ha bona. Walla sehili debbo o, jeyɗo sababu ha o suka gorko andi o e debbo o, yaha bonnitoya debbo jeewo janano o. Teni an ka debbo. An ka debbo. Ka debbo njaha bonnita debbo hono ma. Mbiyamo sehilam. Debbo makko de koocal tan. O ka hay laalagal ɓuri ɗum. Finani, faamani, anda hay lelde wawa. Gorko o goram ko gorko kono ko mayɗo. Sa yi gorko a anda ko hammadi, kono ala debbo. Sa jaggi o gorko, gasi a tettimo. Ñaññina o e debbo ha ñañña. Lowoy mum ha lowoy mum, arda fiide o debbo, wala ara ittude mo ɗon. Hay ko o e debbo meeɗa wadde dewgal mum gadingal, wiyane wartode waɗa ɗo hen. Wona ɗum woni hunde, probléme o. An a resama dewgal ma gadingal. A meeɗa ɓuucade joom galle ma. A meeɗa parfinande joom galle ma. A meeɗa wadde hen haydara. A seerama toon a wonti diwo tan, neɗɗo ara ñaññinma, mbiya o mi ittanmo ɗo, ngara garda hankadi e force, mbiya aɗa waɗa ka meeɗa wadde nde, nde senɗa adana nde an. Taw battinta. Bonnana oya, tenana ñamata ñamde nde. Bonnana oya, tenana moƴƴinta. Ɗum noon, so en jiɗi fewde, enen kala en laaɓat ɓerɗe. Ƴamoɓe yo kaal goonga. Rewɓe waddoɓe, worɓe yo ƴam kaari ɓe, kaale goonga. Hay so ka baniraɗo debbo. Hoto añ o debbo desaɗo ɗo hen no, an banum debbo o gorko. An banum debbo o gorko, desɗo o debbo. Woto añ o debbo ƴeekiraɗo ma o, ha njaha ƴamonoyde bane gorko o, mbiyamo gonɗo galle o, ko sac poɗɗe tan. Sa waɗi ɗum a bonni. Kala ko mbiɗa oɗo hen, ma artoye ma e dewgal maɗa. Heewi baniraɓe rewɓe darinoɓe, gembi banumen worɓe ha tiiɗi, nani ɗumen e dewle goɗɗe, ngam fiide o debbo gonnoɗo hen no, Allah fiiɓe bongal aɓe ne jooɗi. Feccere maɓɓe nana jooɗi ngala worɓe. Feccere maɓɓe nana e dewle, ene kaɓɓi koye ha tiiɗi. Feccere maɓɓe nana ñawi, ene gande koye mumen. Feccere maɓɓe ɓiɓɓe mumen nana ndulla e dewle goɗɗe, ene gande koye mumen. Yurnito hoore ma. Ɗum ɗo fof caloɗa yiide ngam mawnikinaare, takka hunuko yitere, takka dabare, takka fetisaji, takka ha takka neɗɗo goto. Mbiya ko wanma ni. Sa yani, hoto ƴeew ɗo njanɗa ɗo. Ƴeew ko limma ko. Sa ƴeewi ko limma ko tan, joni ganda ko jeyi sababu njanɗa. Ɗum ɗo fof noon, banda men, koye men woni, koye men rewi. Tinno an debbo, sa meeɗi waɗede viol, so gorko ari ƴamdema, on jewtidi, o holliti omo yinma, aɗa yiɗi mo, wima, "Aha, mi andinma de. Min noon komin mbomri, mi meeɗa resede, kono mi waɗama viol. Ene waɗimi traumatisé. Walla ni mi resonoma, komi ceeraɗo. Tagi mi seerede noon ko nangam e nangam," kalna jomum ko laaɓi goonga. So tawi ka mbaɗanoɗo viol, kalna gorko ha laaɓa. Min mi suusa gorko. So gorko ɓoorima e arayam, aratam ko image bannoɗo mi viol o. Gorko o ƴeewa holno fiwtirtuma ha wawa yettadema caggal nde ndesodirɗon. Ɗeɗo geɗe kala ko an haalata. An andi terɗe ɗe jogiɗa, ko an andi no jiɗirɗa, ko an andi no mbaɗa, ko an andi paatgol ma, ko an andi gurdam ma, ko an foti wukkidde kala kalna gorko gila haydara wonani. Jomum faama, anda. So tawi dewgal woni, wawa jogoradema no kalirɗa ni. Kono en deƴƴa tan, so ɓooyoyi, hunde feeñoya, wiye kaari wahlima, taw wahlaki wonno ka haalani. Sa meeɗi dañde ɓiɗɗo, gorko ari ne resma, haala min nde mi jogui ɓiɗɗo. Ɓiɗɗo o noon wona haydara, ko ni o ardi. Kala jum ha laaɓa. Sabu naafigeeji nan ɗon, kala nde naatoyɗa e maggal, so ɓe njiɗi fiidema, ɓe mbaɗa feere haa haala ka yaltoya, hewroya e ƴeeke en, walla fesira ma wonɓe to, walla esira ma wonɓe to, ya haa denkoyo e noppi worɓe ma tokosɓe ɓe, naata e gorko ma mawɗo o wonta mbarodi yeeso ma, o natta hormadema, wonta rokkome respect abadan. Kono kala ko ngandinɗamo gila haydara wonani, o andi o gayni, so yiɗi o naata hen, so yiɗa yo yah, wona gorko ma. So tawi o ari o naati hen, o naati ɗo andi. Janngo e jam, so ɓen mbaɗi enquête aji, walla haala yaltoyi, ha yettima gorko ma. Ko hayda, ko ndiyam tan. Sabu on wiyata komi tini, mboɗa andi, o haalni kam fof. Gorko hoolo ma. Ɗum woni gorko hoolo ma. Annene debbo, an gorko. So tawi wonko woni e ma, walla wonko jogiɗa, walla wonno mbaɗa, haalan debbo o haa laaɓa. Woto bette noon, mo jogii ɓiɗɗo. To taar komi gaddowo mo, walla komi jiɗɗo hollude ma mo, walla mboɗo jogii debbo ko moƴƴo noon, ko paayodinɗo, min mi yiɗi timminde hooram, mboɗo resa goɗɗo. Kono mo gaddananmami o, ko moƴƴo, ko juulɗo, ko peewɗo, timminamo. Mbasa suudde debbo o haydara. Debbo o ne wasa suuddema haydara. Jinnaɓe ɓe ne woto cuuɗa haydara. So suuɗo suuɗo heewi tan, so ɓooyoyi feeñoyat. Gacce daɓɓe noon ɓuri gacce juutɗe. Gacce daɓɓe ɓuri gacce juutɗe. Huunde fof yo won gila e début. Kala ko waawi wonde yo won e début. Ayi debbo gooto, min jokkodiri. Gorko gooto tampini mo, fuunti mo, haa heɓi haqqille makko, haa heɓi haqqille makko, haa tam, neɗɗo ko neɗɗo tan, woni yimɓe no politicien ji mbayi ni, ɗo joni joni njaha jeere puunteɗa e prix, walla neɗɗo fuuntuma wila haqqille ma, wostonoma haalis, nawa haalis maɗa, walla ngara e neɗɗo fuuntuma joni joni, ñaama kaalis maɗa, njaha han jotara mbiya min de kam komi puntaɗo, te mo hawnade. Ko noon woni yimɓe puntirta haqqille neɗɗo ha kemma an debbo walla kemma an gorko. Gorko goto funtimo, heeɓi haqqille makko. On heeɓi haqqille makko, gilɗo miccorno hawronki wawde miccade. On rokkimo rendez-vous hawno ti on. Wari haw tawi on, ɓe leli, ɓe ɓoori. Alaa ko heddi aɓe njogori yettondirde. Woodi ko kewi ɗoon, ɓe njettondiraani. Holko kewi ɗoon? Allah yaltini mo ko ƴiiƴam. Omo heɗi kaalami ko, wallahi. Ngonɗen koye ñalɗi Annabi o sallallahu alayhi wa sallam. Allah fuccitee mo ko ƴiiƴam. Teene wonaa ñande heen wonno sahaa mo yonti dañde ƴiiƴam o. Heddino hankadi ni gorko o way kono Mamadou Ibrahima Sow ni tikki. Wone ƴattaade hoore mum, wone wiide merde. Njaafoɗon e konngol he. Ni woni noon nde o hooti, o ronki deeje, o ronki feewde, o sinngi, o ronki ɗaanaade jamma no wooruno. Ni woni o ƴetti téléphone makko, o noddi joom galle makko. O wi wonko njimmi haalande ma noon. So mi haali mi gayni, no njiɗɗa fof ñaawira. Ko ni wayi. Mi hulaani ma, mboɗo hersu ma noon, kulmi tan ko Allah. Kono mi haalante, won ko haɗi mi ɗaanaade gila hanki haa ɗo. O wi gorko won aɗa hooli kam, gorko mboɗo hooli ma haa yeeso Allah. O fillani gorko o no kaaldirmi ni. Gorko o heɓɓiti wi mo, hay so on njettondirino, a haalni kam, mboɗo gooŋɗin ma. Gorko o ne heɗi, debbo ne heɗi ga, gorko o ne heɗi to woni to. Gorko heɓɓiti mo, wi mo, hay so oon gorko yettino ma mama, min mboɗo gooŋɗin ma. Kadi mboɗo hooli ma. Surtout ko mo anndi joom suudu makko mo jogii o. Omo anndi debbo mo jogii o. Omo anndi qualité mo jogii o. Heddoto neɗɗo ko neɗɗo tan. Neɗɗo timmaani. Sahaa neɗɗo ne yejjita. Aɗa yejjita haa njejjita hoore ma, njejjita waktu, njejjita geɗe ma, njejjita téléphone ma, njejjita haalis maaɗa, aɗa yaha haa kaangeɗa, neɗɗo ne funtu ma, geɗe keewɗe ne ngara, funtiiji ne keewi. Neɗɗo ne ɓurma ndiyam hoore rewru ma dow, alano e haqqille ma, alano e miijo ma, loowa ɗum e nder ma, won ko woni e nder ma ummo, watta umminde ɓernde ma, ene sohina e ɓernde ma, seyɗaane jolta heen, ndonka jooɗaade, njiɗa yaade, njiɗa jooɗaade, mbaɗɗa ɓerɗe ɗiɗi haa ɓooya pellita tawa yiɗa. Ene hefto, ene hefto gorko, ene hefto debbo. Ene hefto gorko, ene hefto debbo. Ɓe noon waaɓe ni ɓe, ko ɓe ngoni yimɓe faamanteeɓe. Taw wona wattuɓe ɗum coccorgal, walla yarde ndiyam, walla hankadi nattude hulde kala gorko. Kala gorko mo njiiɗa, hankadi poyanteeru mum ne waawi yahde ma, a hulaani. Sabu hankadi ɗum ko meccal ma, ka cuusɗo ɗum. Kala debbo mo njiiɗa hankadi a hulaani, ka cuusɗo ɗum, ka gowtuɗo ɗum aan. Ɓe nene ngooti. Ne woodi ɓe ko wowtuɓe tan. Kala debbo a mbaawi yahdude e mum. Ne woodi ɓe ko wowtuɓe tan, ko suustuɓe tan, kulata hankadi kala gorko aɓe cuusi. No mbaɗa fof. Ɓeen ne, worɓe men ne ngoodi. Ɓeen ne, worɓe men ne ngoodi. Ɓeen noon, ɓeen ngoni ɓe Allah wiyata, worɓe men mbay kono mumen, mo mumen mbay kono worɓe mumen, worɓe men mbay kono suddiiɓe mumen. Ko ɓeen nannduɓe ngondata, njaadata, moni kala ne ferka goɗɗo, ne funta goɗɗo, haa heddo noon ɓurɗo jogaade sirru mo feeñaani o, ko woni cuuriiɗo, kono ko Allah wi ko gootum, ko ɓe gootum. Tinnoɗen no moƴƴi, Allah walla en. So en ngarti hakkunde galle o, aan gorko o, aan debbo o, so wonti hankadi ni, joom galle ma nani, alaa baawɗo weltinde ma so wonaa goɗɗuɗo o. Ene haawni de, jooɗo miccoɗa seeɗa. Joom galle ma nani, aɗani. Hay so joom galle ma fayi ma koyngal, a ɓulata, a tinata, a haaɓat, a wulete. Teeni ko joom galle ma. Te onon ngondi, te oɗon njibidini haa heewi. Kono weltintuma ko goɗɗuɗo. mo takkakima, mo a yiyata, mo nanata tan, an kala natta wonde neɗɗo. Ko addi ɗum? Mbete woni koye debbo, walla woni koye gorko? Tena ɓeni, kamɓe jodde leeso woto, aɓe laarodira, aɓe jiidira, gorko ne fayma ko koyngal, a ɓeni. Kono wo tinata gorko, wo tinata ko mo anda. Banda men, holko addi ɗum? Ko jeyi sababu ɓe jetti ɗo. Annene gorko, debbo ma nani. So takkimama ɓosa, ɓen worɓe ne kewi hande. Kalde takkima ɓosa, a yiɗa o takko ma ni. So takkimama tan a fewata. Jitta tan ko ɓosde. Sabu holɗum? Téléphone ma o, ko weltintuma ko, kanko an a heɓata ɗum e makko, te non gonti. Oɗon jibidina yeewi. O moni sarama. So fayma koyngal, ene zenma. So haaldema, jaaɓo mbiya, "Ha?" Par ce que hakkille ma ala e makko. Omo haalde ma mbiya, "Mi nanani ko mbiɗa." Walla. Jitta tan ko wadde mo débarrassé hakkille. A yiɗani hay haala ka jokka. A yiɗa hay yewtidde e makko. Sabu ko larata e téléphone ma he ko, walla mo jaaborɗa o, walla mo bindata o, walla ko keɗorɗa ko, walla ko audio mo gustata ha fara noppi ma ɗakka ɗon, aɗa heɗo ko, teeni ngel konngel gotel, ene wawi nawdema ha lottoɗa janaba, kono on fawma koyngal a tinata. Holko addi ɗum, banda men? Ko axe. Nan ɗon. Debbo o ene waye noon, gorko o ene waye noon. Holko addi haɓe jetti ɗo? Holko addi ha société men ko ɓuri hewde wayni? Holko addi hankadi ni? Ko goɗɗo ma a yiyata weltintuma, fernata ɓernde ma, uddita ɓernde ma, tagan ma lootade. Holko saabi ɓattiɗo mo jiyata o, o moni, hay dara o wawa dirtinde e ma? Holko addi ɗum? Holko jeyi sababu banda men? Ɓattakuji mum gasata, namde mum gasata, ko keɓa men namde mum wayno leydi. Ɗum noon musidɗam gorko, so ala ko heddi, so wona hankadi a jottima, joom suudu ma nani, kala ko goɗɗo foti wadde ha weltinma, ƴeew beele o kanko ne o weltinma, ƴeew annene beele beltinamo. Fof noon ɓernde so yewama, ko ɓuri wawde yewtude ɗum ko dahat ɗum. Ɓernde ne dahe ha laaɓa, heddo ɗo tan gite e hunuko e koyɗe e juuɗe, ene liggo, ene yaha, ene arta. Ɓandu nani, kono ɓernde yeehi. Ɓernde noon so dahama gasi, fulɓe noon mbi ɓernde hulata yewete. So yewama, so dañi jewtowo tan wattat eggude, wattat hoɗoyade, so ɓooyi yahat natta wonde ɗo, ɓandu ne ɗo, kono ɓernde ala ɗo. Ɓernde noon kalɗo nde weltoto, nde feerata, nde lakkito, ko ɗon hankadi nde doganta. Heddo ɓandu nani ɗo, mboɗomi ɗo, kono ɓernde ala ɗo. Ɓernde noon kalɗo ala, firti ko ala ko woni ɗon hankadi ni. Ɗum jeyi sababu ɓe natti weltondirde, ɓe natti tinondirde, ɓe natti yiindirde, ɓe natti faalondirde. Hay so lelnde woni hankadi ni, hay so wonani, haɗataɓe waade ni. Caggal moni kala, en jogi mani weltin ɗum. Alay sago noon, ni gorko e ni debbo o, kamɓe fof ɓe ngartayi jonde yewtere. Gorko ne wawi wadde créé yewtere hakkude e joom suudu mum. Debbo ne wawi uddidde yewtere hakkude e joom galle mum. Woni worɓe ne ngoodi ne ceeɗa haalde. Woni rewɓe ne ngoodi ne ceeɗa haalde. Kono kala hen mo Allah udditani demal, wawde yewtude ɓe gudditi yewtere. Kono kadi yewtere nde ko holɗum? Caɗele woni worɓe hewɓe ne doga yewtidde rewɓe men ngam hulde bone. Woni rewɓe hewɓe ne kula yewtidde worɓe men ngam dogde bone. Holɗum? Sabu haala ka so ɓe jewti ɓooyi tan, hen goto ne yawi tinde hoore mum. Ɓuri hamnade fof ko yewtidde e jirtoɗo hoore mum e nder yewtere. Ɗum tagi min mbo jogui caɗele. Caɗele ɗe jogui ronki dañde sehili. Joguimi ko sehili goto. O wiyete ko Alhuseynu Kane. Ceerno Alhuseynu Kane Ndulmaji. Ceerno Alhuseynu Kane Ndulmaji, on joguimi sehili. Orde Ceerno Seni Kan sehilam. Mboɗo hula dañde sehili. Mboɗo jogii sehili mo njiɗmi e ɓerndam, koɗɗo e ɓerndam, mo njeewtidanmi, mo njiindiranmi, mo kaaldanmi. Kono mboɗo hula dañde sehili holɗum? Sabu ko mi kaaloowo, mi yiɗaa ko kaalanmi ko, sehilam o, walla mo kaaldanmi o, walla mo njokkondirmi o, o yiito hoore makko, o sikka kanko mbiyammi, mi yiɗaa ɗum. Ɗum tagi mboɗo hula jokkondireede. Mboɗo saloo jokkondireede. Mboɗo hula yahde e galleeji janani. Mboɗo hula bismeede. Hay so neɗɗo bismiima e galle mum, mboɗo aña arde. Mi yiɗaa arde. Keewmi ko gantinde. Holko saabii mi gantina? Mi yiɗaa arde e galle ma. Janngo e jam mboɗo yeewta ko kaalanmi ko miin, kaaldanmi ko e aduna, cikkaa ko galle ma njiimi, jeyi sababu kaalmi taw alaa. Ko mi kaalano tan. Heddoto ko kaalanmi ko, ene waawi memma. Cikkaa ko mi kaalnaaɗo nguurndam ma. Walla cikkaa aan ko mi jiiɗo ma. Walla cikkaa ko kaaldeten ko, ko heen ngittu mboɗo haalma. Walla mboɗo malluma. Walla mboɗo sifa ma. Alaa. Ɗum tagi mboɗo jogii caɗeele miin waawde yahde e yimɓe ɓe. Ɗum tagi mi yahataa. On njiyataa kam e dente. On njiyataa kam e boli. On njiyataa kam e cérémonie ji. On njiyataa kam e galleeji janani. Mi yahataa. Ɗum jeyi sababu hadde mi yahde. Debbo gooto meeɗi wiide mboɗo yiɗi waɗde ma présenté musidɗo gooto. Kañum ne ko neɗɗo moƴƴo, ngannondiron. Nde o haali oon, mboɗo nana innde oon no feewi, kadi oon ko jahoowo no feewi, kadi ko joom galleeji seeɗa, jogii rewɓe mum. O wiyon so mi jokkondiron, ma o bismooma galle makko, mbaawon jokkondirde sahaa fof njaha galle makko. Mbimi debbo a jaaraama. O tokku mo numéro am. So min njokkondirii, so mi yehii toon goo, mi artii ñande altina, walla alarba, walla talaata, walla alhamisa, mboɗo yeewta e nder jeewte ma dañ ko kaalmi, mema mo, walla mema joom suudu makko, walla sukaaɓe makko, o wiya ko kanko kaalmi. Acciram nii tan, a jaaraama. Ɗum tagi noon debbo e gorko sahaaɓe njiɗi yeewtidde ɓe kula. Debbo e gorko, sahaaɓe njiɗi yeewtidde ɓe kula. Gorko yiɗi addude yeewtere, yeewtere nde o yeewti nde, debbo o sikka won ko yiɗi tuufaade ɗum nder, walla yiito heen hoore mum, wonta mettere. Walla debbo o wooda ko haale worɓe, worɓe jooni kay, ko nanngam e nanngam wooda ko haali, gorko o sikka ko mallol, yiito hoore mum, haala ka ñaaɗa, wonta hare. En jogii waaɓe noon, mbaawa yeewtude. Ɓee noon njahata haa natta weltondirde, moni kala jogoo téléphone mum, ene weltoro goɗɗo, sabu ko ɓe reentondirɓe. Sabu moni kala wiyata ko ene yiito e ko goɗɗo haalata ko. Walla ɓe njooɗo, ɓe laara série, walla ɓe njaara télé, walla ɓe keɗo audio. Audio o haala tan, debbo o yiita gorko e ko audio o haali ko, gorko o salo, riiwta ɗum e muɗum, tikka heen, adda hare. Walla kanko gorko o, o yiitana debbo e audio o, debbo o sikka kañum haaldete, walla kañum sikka ko kañum wiyete, tikka haala ronka wonte hakkunde maɓɓe. Ɗeɗo geɗe ko geɗe puññiniiɗe hakkunde debbo e gorko. So tawi tan en mbatti yiitaade koye men e kala ko haala. Kala ko gorko haali, njiiruɗaa heen hoore ma, cikka ko aan wiyata, walla ko mallol wiyata, so ɓooyonata yeewtude o deƴƴat. Walla kala ko debbo haali, cikka ko aan o wiyata, cikka ko aan o mallata. Hay so gorko o waɗi, "O, min han mbaɗi gorko gooto, waɗi nanngam e nanngam." Kono ɓe worɓe kawni, ƴeewa haalde e debbo janano. O waɗi, aan gorko o, mbaɗa e haqqille ma ko aan o haaldata, teene, ene wayi taw ɗum e ma. Mbatta ɗum e ma automatiquement, natta yidde yewtere nde. Walla so ɓooyi ñaaɗa heen. Walla mbaɗa défendre ka fota waɗde défendre ko, kanko waɗa défendre ko fota waɗde défendre ko, hakkunde mum ronka yaade wonta duko. Gorko e debbo ne njetto ɗo haa ndonka waawde yewtidde. Goto fof rento goɗɗo hankadi. Moƴƴi ko so eɗen njeewta, woto yiito hoore ma, woto mi yiito hooram. Njeewten tan yewtere normal udditiinde. Woto yii ko kaalanmi ko, ko mi jawɗo ma, walla ko mi jawiiɗo ma. Sabu woni yimɓe njiɗa waajeede, sa waajiima ɓe tan ɓe tikkat. Woni yimɓe njiɗa waɗede remarque. Ko ɓoorniɗa ko feewaani, aan no njaarata ni feewaani, ko ndefɗa ko de ma taw ko ni hen. Hay so onon ɗiɗo noon, joom wiyama aan kala ko mbaɗmi welaanima tan. Min kala ko mbaɗmi welaanima tan, taw aan wondi ko welaani, kono yo joom ƴeew ko kaalata ko, wakla wona. Kono ala, joom yiira tan kañum ka yiiɗa ɗum tan, a welaaka diine mum tan. ronka yiide défaut gonɗo e mum o, ya ha ɓooya gorko acca, walla ya ɓooya debbo acca. So debbo way noon, gorko acca natta yewtude. So debbo way noon, gorko acca natta yewtude. So debbo way noon, so gorko way noon, debbo acca natta yewtude. Ɗum ko banngeeji ɗiɗi kala. Woni hankadi ni ɓe mbolokina, ɓe njuuko. Holko mbaawi yewtude hankadi? Ko ration tan, ɓiɓɓe tan, dewgal kaari, innde kaari. Hay innde kaari so ɓe kaali, so ɓooyi konngol ngol, ene waawi artude e gorko o, kaari waɗi ka meeɗa waɗde, walla kaari waɗni James, walla waɗni James. Ɗe geɗe fof ko geɗe piyoje neɗɗo e yewtere, nganca yewtere nde, haɗa to waawde yewtude. Ne heewi caɗeele. Ɗum tagi yewtere ko huunde sannde hakkunde debbo e gorko. Ɓerɗe nana njeewa. Ɓerɗe nana njeewa, terɗe nana mbeltondira e ɓerɗe goɗɗe ɗe njiidirta e mumen, ɓe nana ɓattondiri, kono ne goɗɗondiri to bannge ɓerɗe, wala hawla wala quwwata. So buuɗal yurmeende feri feeñi, feeñjey ɓataake, so haaji Allah Rahmanu janngo yewtere men buuɗal yurmeende, musidɗo men Ghali Abba ma aran men heen, inchallah. So haaji Allah Rahman, ketki malaaki jam, yo jam Allah ñallane musidɓam tedduɓe. Sabu ma.